weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ferlo ɓundu lowre barakana asaba gorgola ñamanari ngabo fota dialo kasa hammaduna yaya kame nene ene jiya e gardede kabruji mena to leydi Sénégal wuro witengo Tiggere Siré e ñalawma hanke o ñallitona kotana musɗo no feewi tonto leydi Mauritanie jagorgala leydi Mauritanie kalfinangala ngalu sifi toon to États-Unis d'Amérique kene tolno e million ngaji nogas taw kadi koye koppreje dollar tonto leydi Mali ko piyande mawɗe nana kikiɗe hanke o toon to Tombouctou taw kadi woɗɗani galle koniyankoɓɓe leydi France kame lafaji mbulaji tonto Guinée Conakry caggala jonte jeetati ko fate banggue kawguela ɓuura wawde morde ko ɓiɗɗo debbo guinenajo nawi ray ɓurɗo wawde morde ndara Afrique tonto leydi Côte d'Ivoire legal bitengala bobo yimɓe ɗiɗo bawa toon juuɗe e caggal noon tumede aɓe jinno biftade sukaɓe ɗiɗo to Burkina Faso jamma waju ko fate diine l'islam Cheikh Adibou Souare waɗi yimɓe jeegomo wasɓe hen pittali mumen kabruji mena jolam jaberi ko haali Abouba watta goɗɗe joni jañoɗen kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo amde nogas e tati seeto hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ya jeetati ɓattake immorade en toon to lowre walla ɓattake ummorade en e fedde wiyande ferlankoɓe kamɓe ferlankoɓe wurɓe toon to France aɓe mbaɗi erago dendagal bandiraɓe e jeeyaɓe e nder ferlo kala nde mbawata tawtorede e kamɓe kala nde ɓe mbawata tawtorede kene foto wonde nogas e tati wuro taw kadi ko jeeyaɗe e nder ferlo taw kadi ko wonɓe toon to leydi France nde mbawata tawtorede ñande nogas e jeetati nduɗo hen lewru ndu gonɗen taw kadi ko jonde ko fate banggue yurnitade gonka diwan mabɓe e yurnitade gonka ferlo caggal on teskede ha oɗo saaha mo gonɗen yoga e nokkuji e ferlo ala ko wayno laabi kame coura ha tenti ko fate banggue cuuɗi cafrirɗi e kamɓene ɓe kolliri so wona kamɓe ɗanniɓe koɓe mbaɗi toon ha oɗo saaha mo gonɗen e tugganma hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom nde leydi Sénégal jeyti hoore mum ha yetti oɗo saaha mo gonɗen haydara laamuji ɗi ala taw ko mbaɗaniɓe e ɗum saabi noon oɗo saaha kamɓene yidde mabɓe ko rendinde kene foto wonde nogas e tati wuro e nder ferlo e hoore muɗum e beele kamɓe kala ɓe mbawa yurnitade caɗele mabɓe holno mbawata safrirede e tugganma tan nokku biyeteɗo Seno Yela ha fayenma Sinthiou Sileye kame jot e ha toon ha toon to dalo baggue ɗeɗo guure kala e ko taari ɗum kala ne mbaɗa erago ɓiɓɓe wurɓe toon to leydi France aɓe mbaɗi hen erago noon wonande kay ɓundunaɓe kame lowrenaɓe kala nde mbawata tawtorede e taw noon nden jonde waɗata ko toon to foyer 14 boulevard Forte Vie Paris 17 à partir de 14h ko nden tigui ɓe mbaɗata jonde mabɓe kala noon jiɗɗo tawtorede waɗata ko guel ɗo hen noddirguel 07 51 40 15 05 walla mbaɗa Moussa Kana nottoto mbaɗa walla mbaɗa 06 62 44 57 75 taw nottotoma ko Moussa Kana 07 51 40 15 05 nottotoma ko Samba Ly taw kadi yettini ɓattake o ko musidɗo men biteɗo Samba Ly taweteɗo toon to leydi France ha joni erago toon to États-Unis d'Amérique ko fate fedde heblo sukaɓe Afrique e wonande wurɓe toon to États-Unis d'Amérique kala jiɗɗo dañde carte fedde heblo sukaɓe Afrique jokkodirta koye Sarifa Dia mbatta ko 513 386 44 81 nottotoma ko gardiɗo fedde heblo gardiɗo catal heblo sukaɓe Afrique toon to États-Unis d'Amérique walla mbaɗa biteɗo Amadou Des 720 mbaɗa 288 96 23 walla mbaɗa Ibrahima Ly 513 560 mbaɗa 78 41 walla mbaɗa Tidjane Sy mbatta ko 970 393 06 75 walla mbaɗa
Demba Bokum 900 wala mbaɗa Demba Bokum 901 236 14 83 wala mbaɗa Kadiasi Torod mbatta ko 859 392 58 55 ɗeɗo hen tongoɗe kala baɗɗoɗe tawne yiɗi nottade fedde heblo sukkade Afrique ene gasama jokkodirde mabɓe toon to États-Unis d'Amérique. kabruji mena ɗemgal pular no mbiruɗen en gardidi kabruji men toon to Tiggere Siré Paɗen woɗɗani Tiggere Yine nonne kadi woɗɗani to wiyete Matam taw kadi woɗɗani Jammila ta ari ha Matam a ɓattima Jammel ko ɗon tigui ngoɗo hen junggo maayo seeli fayi hedde ndulmaji dembe cuɓileɗa nabbaji fayanma cargal ha fayanma toon to mbagna gon junggo noon ngol wi tigui ko Tiggere Siré caggal noɗo hen gorko ko jangguinowo école o wiyete ko Mamadou Wadda caggal noon hanki sanga midi nde wayano lotoyade ko ɗon tigui wo yooli kanko e suka debbo goɗɗo biteɗo Njabbu Silla noon yarano koye duuɓi 17 e kañumne kamɓe ɗiɗo kala ɓe jooli ko hanki sanga midi 44 minutes caggal noon nde ɓe teskaɓe jiyaka ko nden tigui wonande koni yankoɓe faabu wonɓe toon to Matam nde ɓe mbaɗa erango taw kadi yaltinum ko biteɗo Mamadou Mané taw ko mutowo e caggal nde muti ha tampi ko ɗon tigui jokkodire jayde leydi Sénégal witende APS ko nden tigui ɗon e 13h hakkude ɓeɗon koniyankoɓe faabude gaari ɗon e wonata 14h taw kanko gorko biteɗo Mamadou Wadde jeeyata toon to Mbour ɓandu makko yiita taw o wurani e caggal muɗum noon sanga 14h e quelque ko nden tigui suka debbo biteɗo Njabbu Silla kañumne ko nden tigui ɓandu mum yiita ko ɗo tana hanki ñalli toon to Tiggere Siré eɗe mbi yo gueno yurmoɓe yaafode ha joni kabruji mena keddorɗen ko toon to Fouta ma en kaale Humbo e kame galeyaɓe hamaraɓe e ha toon to Belinayɗi oɗo ñalawma hande noon kamɓe kala mabɓe ndentu e toon to Hombo gam wadde seppoji mabɓe hollirde kay oɗo saaha mo gonɗen e yidde mabɓe ko dañde ko wiyete courant kamɓe cuuɗi cafreɗe nde tawno guure ɗe kamɓe kala soɓe pini maɓe jaaha toon to Wourossogui toon kala iwrataɓe e kamɓene oɗo saaha mo gonɗen guure mabɓe gona tokose ko guure mawɗe yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko yo laamuji ɗi teskoɓe beele kamɓene ɓe daña ko wiyete cuuɗi cafreɗi ɓe daña kadi ko fati banggue courant ɓe daña ko fati e yogaya gueɗe oɗo saaha noon ɓe goni tigui koye rentude gam wadde seppo mabɓe ma en garto hen ñalawma janggo so gueno haaji e ballala musidɗo men Moussa Thiama ha joni toon to Fouta keddorɗen ma en jaaha toon to Kanila taw yen toon ceerno Alhaji Malik taw yen toon ceerno Alhaji Malik taw yen toon ceerno Alhaji Malik Talla taw kadi ko duɗal Qur'anil Karim taw kadi janggata hen ko sukaɓe rewɓe tokosɓe ko fati e saria ngal non duɗal ngal tawe legal bitegal law e galle e biteɗo Alpha Yaya Lam ma en ketto seeɗa daade sukaɓe rewɓe ko fate banggue jangguin taw kadi ko saria sababu jeeɗiɗi anniyade woni goo fiide ha ɗakkirde nofuru ha nofuru waaslu yadeyn loode juuɗe mum ilal mirfagayde ha yetto fodon tour amasurage maskude hoore mum waaslu rijleyde loodde koyɗe mum ilal kaaɓeyde ha yetto kolbul waddalku e yiggude wal fowde e yaccade wasmanhu sunnaɓe sallide waaslu yadeyn loodde juuɗe mum ilal kaaɓeyde ha yetto tammeje inda shurur sahande onahar salli wal madamadat wufdar wal istisab surbikinar wal istisab benitikinar waraddu masurat ruttu nasur hole wasuru fe raddu nasur nabmu wadatiru ma esine diyamda lahuma walampi watartib bayna farai rekuntu dafna difaraji wonno ko duɗala ceerno Alhaji Malik Tall taw kadi ko toon to Kanel ɗen mbasiyo tan dendagal bandiraɓe ha tenti e sukaɓe rewɓe wottoɓe ka tan to wiyete julduɗe ɗo gandal ko gandal jeeyi ko gueno omo yamiri moni kala yo janggu wona debbo wona gorko moni kala ne foti janggude anda ko farillaji ɗi Allah farli e dow hoore muɗum ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale hoorejo leydi Sénégal ñalawma hanki o caggal jillu makko toon to leydi France
France o yehi ton to galle Ceerno Ba to Pikina caggal non jaltugol aduna jinnaɗo Ceerno Ba gorko ko toon tigi horejo leydi ndi yehi yettinoyde duwawa kanko noon nde o yettinde Ceerno Ba holliri hen beele mum no feewi Ceerno Ba waɗi rango dendagal ɓe o gollita kala ko wayno Abdoula Siré Sala kono ne kadi Youssoufa Touré taw kadi ko gardiɗo landa APR toon to Pikina kamɓe kala nde ɓe mbaddata junggo e fandu gam lamminde horejo leydi ndi hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ya jeenaya ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali Aliou Tine taw kadi ko gonnoɗo gardiɗo radio noon woni haqqe innama ade e nder Afrique kanko noon ñalawma hanke o yaltini konnguli makko e tema kay nde o jodino e jayndi hanke o holliri yidde makko ɗo saaha mo gonɗen ko Abdou Diouf gonnoɗo horejo leydi Sénégal nde doggata koyɗe jaam hakkude laamu ngu kame lundo ngo kala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali lundiɓe ɓe kamɓe noon kikiɗe hande o maɓe pottit kamɓe kala toon to joɗorde mbokko guisguisa yendu renduɓe yiyande ko toon tigui ɓe jiiɗi joddade gam hollirde oɗo saaha mo gonɗen kamɓene hol peeje ɗe ɓe ƴettata haaɓe mbawa haɓade ngal ɗo hen kuulal taw kadi ko taccinal toon to sursarɗiyeji ndu leydi Sénégal toon to Tambacounda wonande kay DG to Tambacounda yafoɗon toon to Tambacounda DG mo SN Haslem kam tigui waɗi toon moɓodiral mum manggal taw kadi teska hen ko kewendi rewɓe kanko noon e rango makko kala ɓiɓɓe rewɓe walla tan mbiyana rewɓe ha e sukaɓe e mawɓe kala finoɓe Tambacounda kamɓe kala yoɓe dentuɓe lammitina horejo leydi Sénégal hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ya jeenaya sen giwi toon to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paaɗen BM ko boñ windere wiyete noon jagorgal leydi Mauritanie biteɗo Mouhtar Ɓi Ndiaye kam tigui sifodira toon taw kadi o sifodiri ko biteɗo Louisa kam tigui woni gardiɗo wonande BM boñ windere ɓe cifodiri toon wonande kay ñamade banque windere nde ne ñamla wonande leydi Mauritanie kene fota wonde million ngaji nogas taw kadi koye koppareje dollar so tawi noon wattama e ugguya ene wona temedde jeeɗiɗi million e koppareje ugguya eɗen koppareje noon payi tigui koye ɓulli taw kadi ko ɓulli ndelam kuɓam taweteɗe nder leydi Mauritanie beele kadi sukaɓe hewɓe mbatta gollade hen ha joni toon to leydi Mauritanie keddorena ma en kaale maire mo Wuuro Rosso taw kadi ko biteɗo Sidi Diara kam tigui yalti e kaɗo hen landa o waɗi ko wiyete démissionné e nder kaɗo hen landa wiyete ko LL wiyama o yalti hen ha laaɓi ha wiccer oɗo saaha noon wo toɗɗi kanko hoore makko o sosi landa makko ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende le kalamɓe kolori wonande ɓandu taw kadi ko denannoɗo e leggal bitegal mella ha ko ɓandu makko tigui yiita ene wedda e sara galle taw kadi ne joñi seeɗa kanko noon tuuma tigui ko bandiji yinnoɓe yande bitikaji gonɗi toon to mella ha ko ɓen tigui jooɓi fittandu makko caggal noon de dadiɓe nodda ngari ko ɓen tigui dondi ɓandu makko nawi ɗumen toon to sur savido witendu Cheikh Jaïda oɗo saaha noon loskoji hen siftinde on tan ɗeɗo hen leyɗe kala e kala saaha renoɓe wonɓe toon ɓe ne keewi warede walla ni piye laaɓe ko wona ɗum ko kadi jayde Mauritanie holliri wonande kay toon to Arfada poto 10 toon ne kadi sanga 22 heures ko suka gorko goto kam tigui fiya toon laaɓi oɗo saaha ne teska so tawi jamma fuɗɗima hirtan yogay leeɗe e nder noksota ko bandiji tokosi keewi yaltude taw kadi ne joguiti ko fate laaɓe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jayde leydi France wiyetende RFI ɓe koliri wonande FN2 ko landa lundo wiyete noon taw kadi ko rendinka landaji kewɗi kamɓe noon ɓe koliri e gardugol Mouhammad Ɓi Mawlud ɓe koliri wonande kamɓene koɓe yahoɓe sungoji taw kadi ko sarɗiyankoɓe baɗoji nder leydi Mauritanie koɓe tawtortoɓe kadi sungoji taw koko fate banggue suɓade lamɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenaya e siftinde noon sumgoji jawtuɗi yogay sumgoji kay wonan ɗiɗo hen landaji kala jaɓano yaade caggal on herƴo kewɗo teskede hakkude lundo ngo kame laamu ngu kala ha oɗo saaha mo gonɗe noon ne jogui landaji lundo kay landaji lundo taw kadi ko landaji lundo ñingɗi no fewi ñingore wonande kay kaldigal e sunda bandugal hakkude kaɗo hen landa mbiyete ko FN2 hakkude muɗum wonande e laamu leydi Mauritanie sen giwi toon to leydi Mauritanie koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali kikiɗe hanki o ko piyanɗe mawɗe teska wonande toon to Tombouctou taw kadi woɗɗani bowal laaɗi diwoje ngal Tombouctou taw kadi ko obiji bedda toon wonande kay weddi ɗin obiji ko ɓeɗe hen jihadi yankoɓe siftinde noon yontere koɓe mbarno toon wonande kay laafa mbulawa goto ɓe gañi koni yankoɓe leydi France taw kadi ko yonɓe no fewi
tigiɗe hanki onon ɓe beddima toon obiji jonɗi no fewi waɗani mayde waɗani gañide kono kam ɗin obiji e jani koye sara galle ɓeɗe hen koniyankoɓe leydi France wiyeteɓe barhana ene wondi kadi sara galle koniyankoɓe lafaji mbulaji taw kadi ko taweteɓe toon to Tombouctou ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaali la gendarmerie nationale ɓe pawi juuɗe mabɓe e gorko goto toon to Bamako mo jogui kene fotonde 1.7 million taw kadi koye koppareje France CFA ɗen koppareje kala nde ƴeewa tawa tigui kanji kala ko faux billeji hen billet goto moƴƴani caggal noon teskede wonande kay omo jogdi woni yimɓe woɗɓe ɓeɓe pewnitta kalisaji ɗi moƴƴani oɗo saaha noon losko ene makko gam yitede ɓe o gollodirta ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale pelɓodiral musgal bangal toon to nder leydi ndi hakkude armée leydi Mali wiyeteɓe fama kame jihadi yankoɓe taw kadi waɗi koye nokku biteɗo tina noon ne tawi nder falde mofti ngal pelɓodiral noon waɗi kene fota wonde sappo e jeeyo taw kadi ko jihadi yankoɓe wasɓe hen pittali mumen e ɗum noon waɗi ko kikiɗe aljuma ɓennuɗo henno kene fota wonde sappo e nayyi moto ko ɗum tigui woni ko bonna hen armée ji kewɗi bonnama hen ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale Douenza ne tawi nder leydi ndi e ñande aljuma kikiɗe nde sanga juulala gueƴe ko nden tigui joom wuuro walla mbiyen tan ko nden tigui almami wuuro ngo kam tigui daha taw kadi dahima ko worɓe ɗiɗo joguitiɓe aɓe gone motoje haɗo ɗo gonɗen andaka taw holto nawa taw yaltini ɗum ko jayde leydi Mali e wiitede Mali Actu e on jamma kadi nokku biteɗo e on jamma kadi nokku on jamma kadi e nder falde Nara e on jamma e nder falde Nara e nokku biteɗo gris tonne kadi kene fota wonde école ene wondi kadi suudu jangguirde e mairie wuuro ngo kanji kala duppama e waɗani mayɗo waɗani gañiɗo kono kam ɓena jihadi yankoɓe duppi ɗum ha laaɓi ha wiccera ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale tabitala pulagu ñande aset ɓennuɗo henno ɓe mbayli gueɗe ɗe kala ha laaɓi oɗo saaha noon woni gardiɗo tabital pulagu ko biteɗo Mamadoune Diko biteɗo Hammadoune Diko kam tigui ardi oɗo saaha noon wo toɗɗama duuɓi 5 omo wona horejo tabitala pulagu to banggue rewɓe to noon ardiɓe ko biteɗo Fatoumata Diko kañumne toɗɗama ne fona ene wona gardiɗo tabital pulagu to banggue rewɓe kene fota wonde duuɓi 5 oɗo saaha mo gonɗen noon e yidde mabɓe ko darade dardetenlal gam addude jaam e kisal e nder nokkuji ɗi kala ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale kaso nokku biteɗo ma en kaale kaso gonɗo toon to Bamako taw kadi koye nokku biteɗo Welensa Bougou toon noon oɗo subaka hande sanga 6h subaka kene fota wonde nogas walla capanɗe jeeyo won yiɓe ko capanɗe jeeyo hakkude capanɗe jeeyo kame nogas e jeeyo taw kadi ko sokonoɓe ko ɓen tigui dajiti baafe kasoɗe ɓe jalti ɓe mbaɗi ladde haɗa ɗo gonɗen ɓe ciwata o yitede ɓe gañi noon renannoɓe ɗiɗo hen goto ko debbo hen goto ko gorko oɗo sa noon jagorgal kalfinalngal nden kay kisal kame jagorgal ñawoje ɓe kolni hen mette mabɓe no fewi e caggal noon ngakkede nden ka e kisal wonande cuuɗi dumbirɗiɗi leydi Mali e sen gewi toon to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗen oɗo hen suka debbo yite ko Patricia ko kanko tigui tawtorene wonande kay leyɗele jeetati taw kadi ko jonte jeetati kene fotonde lebbi ɗiɗi taw kadi ko kawguel ɓuura wawde morde ɗum noon ɓen nonno koye jayde witede a plus taw kadi a plus taw kadi koye gardegol francophonie oɗo saaha noon ko kanko tigui nawirayi caggal on yaademo final hakkude makko e suka debbo biteɗo Asana taw kadi ko jeeyaɗo toon to Burkina Faso kame suka debbo jeeya toon to Togo kamɓe tato jano kawguela final caggal noon ko kanko suka debbo biteɗo Patricia jeeyaɗo toon to Guinée Conakry kanko tigui ƴetti polgu kanko oɗo saaha mo gonɗen ɓuuri wonde debbo ɓurɗo wawde morde e nder leyɗele Afrique kala o heeɓi kene wona million ngaji 5 kame kado tekkuɗo no fewi ha joni toon to Guinée keddoɗen ma en jaaha toon to laaɓe oɗo hen suggol ko wiyete ko Ibrahima Nour Diallo kikiɗe hanki ɗon ɗo yadno e sehila makko taw kadi ko nokku biteɗo Sala toon tigui ɓe jano lotoyade kanko noon ko nden tigui wa teska o yitaga hawɗo saaha mo gonɗi noon jinnama makko mbaɗi lahgal kono donki yidemo ganda ko joliɗo ganda ɗo woni ha oɗo saaha mo gonɗen sen guewi toon to leydi Guinée paɗen ko toon to Côte d'Ivoire legal biyetegal Bobo e nokku biyeteɗo lycée municipal ko worɓe ɗiɗo tumaɓe ene difti sukaɓe ɗiɗo ne jinno nawdi ɗumen ko ɓen tigui pawa junggo e caggal nde sukaɓe hewɓe coodi pétrole jiiɗi duppudeɓe kay ko ɗon tigui dadi ɓe gaari e guitti ɗon sukaɓe
hewɓe mbawi nawdeɓe oɗo saaha ɓe tawi cuuɗi dumbirɗi gam loskoji mbaɗe e mabɓe toon to Burkina Faso paɗena caggal noon on noddadu oɗo hen ceernajo biteɗo Cheikh Aqibou Soare caggal noon kanko tigui waɗi erango wonande jamma waju e nokku biteɗo jamma waju e leggal bitegal plateau omnisport leggal bitegal sumgande ene tawe e nder waga ko toon tigui pelɓodiral ngal waɗi caggal waju o noon caggal mum waɗi ɓittodiral ha waɗi yimɓe jeegomo wasɓe hen pittali mumen ɓen jeegomo hen jeeya ko rewɓe ko goto woni hen gorko e caggal noon maire wuuro ngo biteɗo Armando ko kam tigui waɗi toon jilu mum gam yettinede duwaw e nder ndeɗo hen sunare yande toon to leydi Nigéria ko pelɓodiral walla tan mbiyen ko jango waɗi toon e nder juma goto ñalawma hanki o sanga juulal subaka ko nden tigui sanga 5h30 ko nden tigui gorko e debbo dadiɓe parti taw kadi ko pettoje goni hen e wuuro witengo bamba noon ne tawe nder état mo Borno ko toon tigui ɓe naate nder juma o ɓe pettini ha waɗi yimɓe nayo wasɓe hen pittali men waɗi yimɓe hewɓe gañiɓe hen sen giwi toon to Nigéria paɗen ko toon to leydi Ghana caggal noon e kala hitande hoorejo leydi Ghana ne foti rokkirde sursarɗeji ndu leydi Ghana e wonande kay gollotoɓe e nder galle lamorgo ngo kala ngal kuulal noon waɗano kay ngal on article 11 hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e tati ko nden tigui ngal kuulal lawɗina e nder leydi Ghana kala hitande so tawi hitande dartima ha yettimoɗo saaha mo gonɗen hoorejo leydi Ghana ene foti windude ɓatake waɗa hen wonande kay ɓe gollotoɓe e nder galle lamorgo ngo kala e kamɓe kala noon so tawi ɓe ndenti koɓe temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e ɗiɗo taw kadi ko gollotoɓe toon to galle lamorgo ngo sen giwi toon to leydi Ghana paɗen ko toon to Madagascar lamorgo ngo Antananarivo ɗiɗo dumunnaji kala woni toon ko seppoji golɗi jaw ha tenti ñande aset ɓennuɗo hen o waɗi noon yimɓe nayo wasɓe hen pittali men waɗi yimɓe hewɓe ken on 16 mo neɗɗo won wiɓe jeeɗiɗo neɗɗo ko 17 ko gañi hen gañande musɗe no fewi taw noon ko lundi ɓe jinno wadde seppoji mumen sara hôtel ville kamɓe noon préfet wuuro ngo haɗinoɓe wadde seppoji mabɓe ko ɗum saabi noon dadiɓe jalti hen ha wedde mabɓe gaz uji ko wiyete lacrymogène waɗi noon nayo mayɓe hen laamu ngu holliri ko neɗɗo goto wasi hen fittano mum oɗo subaka hande noon e wuuro ngo ko wayno hôtel ville tekkinama wonande dadiɓe caggal kayde lundiɓe kolliri oɗo subaka hande ma jaltu mbaɗa seppoji mumen sen giwi toon to Madagascar paɗen ko toon to leydi Gabon oɗo hen subaka hande nogas e tati lewru setto hande ko wiyete poste banque mo Gabon e nder leydi ndi kala uddi e caggal on teskede wonande konteji ɗi kala ko gasɗi ha laaɓi ngala hay koppareje gote Port-Gentil Franceville Mouila Makoko Libreville e nokkuji goɗɗi kala uddi ha laaɓi ha wiccere kala kam joguinoɗo toon compte oɗo saaha mo gonɗen ɗen compte kala koko natti yaade hay seeɗa sen giwi toon to leydi Gabon paɗen ko toon to leydi Libye oɗo hen subaka hande kene fotta wonde 1,263 taw kadi ko wonnoɓe lakono taw kadi ko lakono Sambouriére yinnoɓe faade toon to leydi Italie ko ɓen tigui nanga caggal nde ɓe gonno e yoolade kene fotta wonde noon 11 ɓandu ɓen kam gawama jiitama ne maayi kene fotta wonde yimɓe yonɓe no fewi oɗo saaha naggama ne tawi juuɗe dadiɓe e ɗum noon wonno koye maayo ngo sabarata taw kadi kene wona 17 kilométre hakkude muɗum e Tripoli ko oɗo hen subaka hande kamɓe kala ɓe jinno iwde ɗon ɗo Libye gam yaɓande e toon to Italie oɗo subaka noon ɓe naggama waɗi hen noon maaɓe ɓe noon ɓalli mumen won hen yiitaɓe 11 puɗɗi yiitede hen kono anda kata holtoɓe jeeya oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabroji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jaa ha toon to Irak Yemen en wondi kadi e Malaysia kono ne kadi e ha toon to Belgique Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hiire mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sar kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Irak puɗɗotoɗen fedde sebbitiɗe wittede état islamique waɗi ɓatakeji mum faade laamu leydi Irak andinde laamu ngu noon ñande 12 lewru mai e lewru darton ndu 12 mum dendagal yoga e dendagal bureau ji wottateɗi e nder leydi he koɓe waɗoɓe hen janguji mabɓe ñalawma hanki o kamɓe fedde état islamique ɓe mbaɗi jangu mabɓe musnu e nder
bureau taw ko bureau bindidgol yimɓe wotoɓe e nder Kaboul lamorgo leydi Afghanistan ko famde fof capanɗe joyo e jeegomo neɗɗo wasi hen fittande mum yimɓe hewɓe kadi marmi hen ha e oɗo saaha kala saaha fof mayɓe ɓe ne ɓeydo koto leydi Yemen paaɗen kalen ndeɗo fedde witende coalition taw ko pelle rendimɓe dole mumen gam habtade pelle cebbitiɗe e gardagol leydi Arabie Saoudite ñalawma hanki o walla mbiyen kiyiɗe hanki kirɗol avion ngaji mabɓe joori pettoje e nder leydi Yemen taw noon koye jumre ɓe joori pettoje ɗe koye nder galle goto yimɓe wonnoɓe wellere mum e saaha mo gonne yangue ɓe jooɓima pittali nogas wonnoɓe yangue fodde capanɗe nayo e mabɓe kadi mbarmi hen barmanɗe musɗe e oɗo saaha ene tawe e nder cuuɗe cafrirɗi gon wuuro koto Malaisie paaɗen e to Malaisie noon e nder lamorgo Malaisie woni Kuala Lumpur e ñalawma hanki o ko Palestine najo goto fittande mum yoɓa toon Palestine najo noon ko scientifique woni wittiyanke kadi o jeeya koye ndeɗo fedde witende Hamas fittande makko yoɓama toon noon e kijiɗe ñalawma hanki o kono police mo wuuro ngo walla police leydi ndi waɗi tigui desini porteur o yimɓe ɗiɗo tumaɓe kañumen mbaɗi ɗin warguji kañumen mbaɗi gon wargo e oɗo saaha koye jiila woli beele kay eɓe mbawa fawde e ɓen juuɗe koto Corée du Nord paaɗen e nder Corée du Nord ko famde foof capantati e ɗiɗo neɗɗo chinois ji mbasi pittali mumen tawa kamɓe foof kadi koɓe touriste uji kamɓe noon ko kar ɓe gonno ko kar mabɓe waɗi accident capanɗe tato e ɗiɗo neɗɗo wasi hen fittani mum koto Bruxelles cakkitoɗen kalene Salem Abdesalem e jaadiɗo mum woni ballidiɗo mum biteɗo yaari ñalawma hande o ñawore mabɓe gasi ha laaɓi mone mabɓe foof taƴinama ene lelo duuɓi nogas e kaso ñawore ɓen noon ko caggal garmi gara musɗo moɓe mbadduno e police mo Bruxelles e nder lamorgo leydi hen caggal noon ɗum noon wonno ñande 15 lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e 16 e ngan sanga police ji nayo gañinoma hen Rali Abouba konngol meɗen mbaynigo iwata hande koye buuɗala yurmede e banimen debbo sohna Farmata Zahra Sow mbatten hakkillaji men e sukaɓe so tawi a laari suka kala ko ɓuuri yidde wallinmo hen beele janggo o wawa wonde ɗum e suka kala ardata koye gandal ardata kadi koye meccal ardata kadi koko yiiɗi wadde ko ɗum waɗi suka to woni suka laarɗo fijirɗo laara ko fijirta ko so tawi duumima hen ma yaltini hen gandal nde tawno moni kala e meɗen nde Allah tagui ɗuma wonko waɗi e mum titode nde jogori wonde e ballala banimen debbo sohna Farmata Zahra Sow jolama jaɓeri haali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehli moon Sar Abdoulaye Sarr teptuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena